Assalamu alaikum bandiraɓe musibtude wiyankoɓe ayo Piindi TV on calminama ko dañi tigui weltare huccide mon min goyi wadde e kala saaha e ACTU people ɗo e Piindi TV woni camara o ko Ibrahima Thiombane e Abou Ba Ali Fall to technique joni joni jehen garten mbawne yagnade e people aji ɗi. ene jeeya hande kemin jogiri yewtidde mon ko hunde ganda noon ko sonare musde fewde noon e RTS Matam wuuri hanki altine lewru altine nogas e ɗiɗi lewru août mamin gartinno hen holko saabi ɗum ko ganda ko woni alhaji Adji Sarr Ousmane Sonko caggal ko Adji Sarr waɗi mo accusé viol ha joni noon gueɗe ɗe nane juuɗe lawol kono ɓe ganda noon woni wondiɓe Adji Sarr kañum en kam koko jawi ko ganda ko woni justice Sénégal woni wadde o saha sa ɓe mbi ɓe jaltan ɗum e ko ganda ko woni leydi Sénégal caggal Fouta Vision dañde ko ganda ko woni beelamma yittude chaîne mabɓe ko golɗo noon ko Piindi TV tigui dañi beelamma noon fewde noon ko ganda ko woni bandiraɓe kala mamin gartu hen Gabriel Kane mo ganda ko activiste ko walla mbiyen mo noon ko ganda ko féministe keppinade no fewi e nder leydi Sénégal caggal ko ganda ko actuellement omon ƴeewoya ɓe ganduɗa noon woni halifa diini ɗi kala caggal ko ummi to Touba o yeehi to ganda to woni to Matam gam ƴeewoyde ceerno Samba min garta holko saabi ɗum. Tigi Ali Fall Mabal Diong non Babal Diong ko animateur naɗo no fewi to RTS Matam konko Mabal Diong non rutti e jomi ko altine nogas e ɗiɗi lewru août oɗo yimɓe goni ɗum noon hollitama tigui noon konko Mabal Diong ko malaise tigui o dañno e saga nde ganduɗa omo dawanno to RTS Matam hakkude ogo e Sinthiou Garba tigui noon ɗum heptimo noon konko Mabal noon omo heptino no fewi ko ganda ko woni émission ngaji makko mo waɗanno to RTS Matam kono golle makko e bang yowbang e kadi jokkodirde makko e woni hen jaydiyankoɓe hay animateur uji ɗum saabi noon woni sunare mawde fewde noon e kala biyo mbimami animateur animatrice ha noon e jaydiyankoɓe konko noon o mo ganda woni Mabal o wirnama mardi 23 août to ganda to woni to nokku to jeeya ɗum noon ko ruttude ruttude kan duwawu dennagal bandiraɓe makko e ɓe o gollono kala e kuuɓal ne Allah yurmoto yafo dennagal mayɓe julɓe kala. bandiraɓe caggal sonare jando to RTS Matam golɗo yani ko to maison de production Mbarodi TV on suka mo jiyotoni image ji o wiyete ko Mohamed Camara ɓurno andirede ko Momo Camara acteur e série Virginie ko suka mo ganda no heptinomo no fewi e oɗon série sababu nde wonde suka dariɗo kono kadi jiɗɗo ko watta ko no fewi caggal noon rôle mo jouwannowo woni tigui noon mo jeeya e famille mo ganduɗa doole mabɓe yarani noonu jinnaɗo makko gorko sanki o waɗi feere noon ha omo jangga omo rewni foof e lawol ha wawi wallude noon jinnaɓe makko konko Momo Camara konko tigui rutti e jomi ko ñande altine 22 août to ganda to woni to hôpital militaire mo Wakam konko noon o caggal rafi lelnoɗo mo mo ganda noon ko drépanocytose hollitama tigui noon on rafi noon ɓooyi wondude makko guila omo woni suka o yarte ko duuɓi nogas e nayyi konko Momo noon o yeehi o acci yewende ko ganda ko woni monde art ha tenti noon e ɓe ganduɗa kamɓe tigui noon woni mogiyankoɓe ɓe ha tenti noon e noon ɓe ganda woni maison de production Mbarodi TV saabi noon omo ganda woni pot waɗi cettugol e omo ganda woni Momo e wiide noon ko suka moƴƴo jiɗɗo no fewi ko watta ko ne mbattiɗi haaldude ni koye banggal golle ɗe o haltunomo kono o mo ganduɗa noon woni goggo makko wiyete ko Sadio ko ɓallino no fewi Momo e wiide Momo ko suka julɗo kadi mo ganduɗa noon ko jiɗɗo yimɓe foof e wiide goggo makko oɗon biyeteɗo Sadio wi Momo konguiɗe watti haaldude makko ko hôpital wonno o noddimo wimo goggo arga o ari o wimo jinmi ko jaloɗon kam jaafoɗon kam hade nden noon o tari ko ganda ko woni
fatiye salatul fatiye o juuli kadi e nelaɗo Allah ɓurnaɗo windere o wi aduna wona haydara o wi goggo makko hol heure jondo o wi mako 13h yoni o wi noon hade 14h andoma min jaltu ɗo e hôpital o ko nden tigui noon o rutti e jomi ko o wiide noon momo ko ɗerno ɓurano kono ko suka kadi deejo no fewi woni sonar noon jando noon e ɓiɓɓe leydi Sénégal nawe kala nde tawno ko suka puɗɗinore ko ganduɗa ko woni bangal ar mo ganduɗa noon yimɓe foof keptinnomo e oɗon série e ko ganduɗa ko woni rôle mo ko baɗɗo fayida mo tottenowo ɗum noon duwawu waɗama fewde noon e bandiraɓe makko kala ha tenti e on maison de production Marodi TV ha joni konko on momo hollitama noon o wirama to ganduɗa to woni to Mboro kono yewaka hay saha goto ne tewno noon bandiraɓe makko e sehilaɓe makko yiɗɓe ɓe kala duusimo e suudu makko e galle makko battidiɗo ɗum noon to ganduɗa to woni to Mboro hollitama noon ko toon tigui Jeneso watte ne tawno jinnaɗo makko gorko ko toon jeeya tigi caggal foot vision e beelamma heptude chaîne mabɓe cette fois ko Piindi TV mo ganduɗa noon chaîne o waɗanoma pirate ma wot lebbi nayi ko on chaîne Piindi TV yaka ko ganduɗa ko woni e chaîne YouTube chaîne o arti e dow jaam caggal noon darde ko ganduɗa ko woni ardiɓe ha ɓe ganduɗa noon woni gollotoɓe e ballal ɓe ganduɗa woni yiɗɓe e dariɓe kala on chaîne arti e dow jaam ko chaîne mo ganduɗa ko heptinno no fewi ko ganduɗa ko woni réalisation ɗi waɗanno e kala saaha woni série ji hay émission ngaji hay ko ganduɗa ko woni info ji on chaîne mo ganduɗa dañino kono tolno 258 000 abonnés on chaîne yitama arti kadi e programme uji mum patam lamidi ko wiide tan bandiraɓe e inde Piindi TV kala e kuubal e inde DGO RDB kala abi jarna dendagal ɓe ganduɗa non darinoma hen ha seno wawi artude kono kadi ɓe ganduɗa ko jaggunoɓe hanki taw hande arani wadde abonné partage like e kala saaha e commentaire uji mumen ɓe ganduɗa guilane caɗele ɗe waɗi ha joni ɓe gaccani ɓe duttaki caggal hay saaha goto pinninaɓe kala e kuuɓal ne jarna mon kadi ne jetta mon kono wiide tan bandiraɓe on compte ban dañnoɗo 258 000 abonnés arti ma jukku wadde programme o saaha ko Piindi TV e Piindi production tigi Gabriel Kane ko féministe keptinaɗo no fewi e leydi Sénégal konko Gabriel Kane caggal noon no yano to ganduɗa to woni to Touba o yehi to ganduɗa to woni to Matam ɗum noon ko ñande dimanche 21 août oɗo konko noon Gabriel Kane o heɓini yettade hewɓe e CRMB o ƴewini omo ganduɗa woni ceerno Samba Sa konko noon Gabriel Kane onomo to ganduɗa to woni to Matam ko gam nawde ko ganduɗa ko woni balle ɗe nawta e kala saaha e hôpital ji to ganduɗa to woni to hôpital mo Wourossogui ɗum noon woni ni beelamma kala ɓiɗɗo Matam najo kono noon hay e CRMB kala e kuuɓal ne jarno o mo ganduɗa noon woni Gabriel Kane ene jeeya hen ceerno Aliou Thiam mo Wourossogui ɗum noon jarni no fewi o mo ganduɗa woni Gabriel Kane fawti hen ko ceerno Cheikh Niang mo Boyinaji o mo ganduɗa woni ceerno Aliou Thiam ɗum noon Matam naɓe kala e kuuɓal dañi beelamma no fewi ko ganduɗa ko e kala saaha woni darde o mo ganduɗa woni Gabriel Kane noon ne wayno haɗani tan to Matam kono kadi yehi tan e nokkuji goɗɗi yehi to Pété to ganduɗa to woni to Bokke Jalluɓe ha to ganduɗa to woni to Boyinaji tigi gasniten people aji men hande noon ko ɓe ganduɗa wonduɓe Adji Sarr ɓe mbi ko pourquoi Sitor et pas à Sonko ko ɗum tigi ɓe mbi ɓe kolliti noon holko saabi Sitor holko ganduɗa ko kadi saabi tigi o mo ganduɗa noon woni Ousmane Sonko noon gueɗe makko nawetaki e lawol saabi tigi ɓe ganduɗa woni wonduɓe Adji Sarr o saaha noon mbi kono jaltine ko ganduɗa ko woni gueɗe ɗe nawa ɗum to ganduɗa to woni to caggal leydi comme noon ɓe jiiɗi ko wadde plainte to Ousmane Sonko to ganduɗa to woni to Bruxelles e wiide mabɓe noon ɓe jii ko ganduɗa ko woni alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr mo ganduɗa waɗi nomo accusé viol
ngana boya ko ha joni justice wada ka wiide non justice leydi Sénégal ne desi leltinde hen ko ganda ko woni juɗɗum seeda saabi non be jawi dum ha wiide non abe jaltina non wadde plainte non Ousmane Sonko to ganda to woni to Bruxelles dum non bandirabe ko dum wonno kamin gaddanno mon e people aji men hande tottude mo rendez-vous ko boyata e sittinde mon non mo ganda woni gelongal ba ko mo ganda non ko darido ko ganda ko woni e pulago kono non gindi en kadi gandado no fewi ne tawno darne mako no mantina e bangyo bang nono accitama caggal non lebbi wala min be libbi ko nanga to ganda to woni to leydi Mauritanie caggal non ko jaabino ciappato goto konko non gelongal ba amin eto jokkondirde e mako so tawi tan en kebi jokkondirde mako wawa haaldude bandirabe min gaddan mon dum do ko boyata so wili jomiraado ko dum wonno ko min gaddanno mon hande ko jarnude mon e yettude mon kala ko ngake haala kay nyaagi mo yafu wona no fanande wonno ko weltide mon ha saha godo on jarama.